A musiɗɗo mo suɓaali ka jooɗo, immoday e ñooge. Yo Allah dandu en bone janfa. Ko sonnaajo arnaki 416 personnes fokkutuɓe Makka e innde Hajja Manjula Silla, neene président de la République on, son excellence général Mamadi Doumbouya. Ɗum ko honno woni ko feƴƴiri? O sonnaajo no udditi compte bancaire, wo himo mari agence naɓoowo yimɓe Makka. Yimɓe buy agence ji marɗi hay agrément, versi mbuuɗi ka compte makko. Ɓe yimɓe vaccini, jonna conci, yaarete in Makka. Yawɓe Makka habbi haa, woɓɓe no wiyanoo ka deuxième avion wal yahowal Makka ɓe yaata. Ɗum ŋuru ŋurun na haa. Kono ko mi faala anndinde jamaa on, Hajja Manjula Silla, neene président de la République on, général Mamadi Doumbouya, ɓen wanaa Konakiri woni. Ko Kankan. Ko no wonirɗo Kankan naɓirta yimɓe Makka. Ɓen no jooɗii ka mum. Ko si goɗɗo arii, torike ɓe, ɓe okkora mo. Woni si ko ñaametee, woni si ko du'aa. Haaju ɓen e arnakugol yimɓe yahooɓe Makka. O sonnaajo bandiijo wi'i yimɓe ɓen, neene président de la République on ko njaatigi makko. Wo hiɓe naɓidi. Ay ko ɗum waɗi hannde, jamaa on tigi huliino jooni tiiragol fotooji ka woni wo, maa tiiradugol foto e wonɗo wo. Awa ko anndingol on ɓen arnakaaɓe ɗon. Hannde ka weetuno, hiɓe yahude ka DPJ, haa ka présidence Mohamed V. Kono, ay général Mamadi Doumbouya ko heewuɗo yurmeende, ko yurmeteeɗo, himo ƴettude solution no ndaarira no wallira ɓe. Ko min ta ton jamaa on, ko wattangol yila. Ɗon anndi général Mamadi Doumbouya o ɗo, o baari business trafic ji buy. No anndirɗon non la Guinée, hari buy moƴƴinay carte d'identité ji, hari buy moƴƴinay passeport ji. Ko o ari taw ko ɗum ɗon o atti blokude. Ɗo kadi, arnaque on ɗuuɗi. O nani hay ka général Amara Camara holli kon. Woɓɓe innay no anndi Amara Camara, ara inna, e menen e Amara ko min njaatigi, ko ni e ni e ni e ni, fii no ɓe arnakirira yimɓe ɓen non. No ministre Ousmane Gawal holliri non. Ayo jamaa on wattan yila. Ayo jamaa on wattan yila. Hajja Manjula Silla alaa ko arnakira goɗɗo. Si ari haa a jibini lanɗo ardiiɗo leydi, si tawi a waawataa wallude ɓiɗɗo maa on, a fallataa mo. A waawataa waɗde ko tuuninta ɓiɗɗo maa on. Neeɓaama wiyeede, neene ƴakkataa ko haaɗi tuttana ɓiɗɗo. Awa ko anndingol on jamaa, wattanen yila e ko fewndi kon ka leydi men. Wallitoɗen, tambitoɗen général Mamadi Doumbouya avant que ça soit trop tard. Leydi men ndin no hawni, leydi men ndin no ŋalɗini. Maa ɗum alaa ko janfi yahoowo Makka. He, miskiinooɓe Allah, woɓɓe ko yoɓanaaɓe, woɓɓe ko contribuyanaaɓe. Fokkita Makka tawa to goɗɗo ko yo arna ko ɗum ñaama doga. No hulɓini. Donc non ko fanɗi fanɗi kon fof, woɓɓe ko 65 millions yoɓi, woɓɓe ko 70, woɓɓe ko 80, ça dépend. Awa yo Allah o rewne en walla ɓe no ɓe yaara Makka. Wassalam.